Liggey wona faaro. Ummo, job, kala bone taaro. Taaro, taaro. Ga meela addi ko basal, wona meere huɓɓi lampo jamma, wona hewde mi haala, ko yiɗante ma jamma, mi yiɗa nafore damma, jimmi ko pira pirta, mbaɗa basal ngal ne dirta. Heewi ko kadi yo Allah waɗ mo heen barke. Ko heewi ko kadi yo Allah waɗ heen barke. O wi, ɓe mbiya kadi yo Allah waɗ heen barke. Anne kadi yo Allah waɗ e ma barke. Anne kadi yo Allah waɗ e ma barke. O wi, duwanaɓe yo duwaw hawre, amin. Aha. Ala, min nanani. Min nanani. Noon Allah jaaraama, on jaaraama. Golle ɗe teddi, weli, yooɗi. Yooɗi. Mawɓe ngolli heen. Wallay. Yo hawre, amin. Amin. Allah jaɓa ko duwa. Amadou, aɗa haandi heen. Leydi ma e neɗɗaagal ma. Rokku ma ɗum. Fof ene yona kam. O wi goonga ni, mawɓe ko kaali ko fof ne yona. Ay, ko heddoro maaro kañum ne, ay, ko mami waɗ heen haalde seeɗa, mi teŋkini mum ɗo. Ko haali heen. Eyi, ko yiɗi wiide tan min kam. O wi omo yiɗi wiide kanko ne. Gila yo Allah waddi min. O wi gila Allah waddi ɓe. Ɓe nanngiri kam ko min mawniiɓe. O nanngi ko mawni ko. Ɓe nanngi kam ko maître maɓɓe. Ko maître makko ɓe nanngi mo. Goonga ni mi alani hay mo jiidi yumma e baaba. O wi o alaa hay mo jiidi yumma e baaba. Kono kamɓe ɓe mbaɗi min ko min mawniiɓe, ko minen jiidi yumma e baaba. O wi kamɓe de ɓe mbaɗi kanko ko mawniiɓe, kamɓe jiidi yumma e baaba. Ɗum tagi ko wiyetee yolnde miñiraaɗo ko mi hattaaki. Ɗum waɗi yolnde miñiraaɗo o hattaaki ɗum e maɓɓe. Ka gorko, sa fini ndawa, ko keɗɗa nawa, sa Allah, sa arti ñama kodde ma, sa Allah, ay gooto yiɗa wonde.